jam alle modon bibbi fulbi fullabe barki funnange hirnange rewoy worgo en puddiri may indi geno mbo scénario wodani kisdo kisnudo kisnowo mbo kisal alato gaga mudum tawdo townudo kala ko toyi mbo pittali e arsigi yimbi woni tamandi mum on woni jido wada bado walato en puddiri may indi geno caabido gurdam lori hen endam jokki gidogol e kala kina ngabdina gurdam ade ruti jugni dum en juule rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam burɗaɗo yindere koddonulaɓe timmode annabaɓe ɓiɓɓe fulɓe yewtannoɓe hanki ɓiɓɓe fulɓe yewtoɓe handi ɓiɓɓe fulɓe yewtoyteɓe janggo en calmini gendiyankoɓe leñol men mo ngalaɓe yeccitare cofoji hanki jaale janggo ɓiɓɓe fulɓe partout dans le monde en calmini en juurima serenɓe meɗen e waliyaɓe meɗen e kuuɓal on calminama on calminirama kadi juuɗe ɓerde bandiraɓe sehilaɓe en garti hande émission men yontaɓe leñol yontaɓe leñol kadi sikki ala invitat tan ko yontaɓe hande kadi en gaddi yontaɓe nder yontaɓe holɓen musidɓe men mo gona musidɓe men ɓen woni holɓen groupe gatamare ala no mbatten e ɓi mbattaki présenté rendugo e mbattaki kadi présenté yeɓoɓe a yawo pindi tv nde tawno onon gamti yiideɓe ɗo ala no mbatten so wona goppen en calmin salli jaw calmitimama Oumou Dieng calmini dendagal tv naɓe foof noɓe gori kay en gori kadi aussi yo jamma sali yo wonno mbaɗa jam ñalle mon fuutankoɓe wiyoɓe wimami on calminama goto fof inde mum e todi mum wi Haroun tan kon wat haali yettode ma ko goto e ha nalankoɓe mon wiyetede Haroun Diop sibe man Samba mi salmini mi juurima mon jogniɗo men horde nde Djibi Diallo Djibi Diallo ko bokke Diallo ndeysan wallahi tigi rigi machallah en jetti nene baba ben gaddan men wodede o duna kon kedi enen jarno machallah hilifaɓe diine aada en calmini kedi bandiraɓe tawtraɓe yewterde hono Amadou Diallo Amadou Tidiane Diaby machallah en mbatta kedi présenté leñol ngel technicien men wonɓe caggal Thiatoualo Mati Samba Diop ala no mbatten so wona dokkon leñol ngol tufam ɓerde
bandiraɓe sehilaɓe weeli weytini machallah on jiyan noon ko kuccinmi ko anti stress médicament jaruteɗo ɗo e Pindi TV kal ganɗo wondude stress médicament o noon wiyete ko Amadou Tidiane Diallo e Amadou Tidiane Ndiaye ewa on woni anti stress Pindi TV sikki ala handi en garta e wiidi holi groupe ngatamare ala kono sa nani keleng tan aɗa andi ko jamdi yane jamdi woni dilli gonaɗe noon handi enen jiɗno machallah kalnon yeɓoɓe ayaw Pindi TV Allah jarama debbo ngel yanki hande wonko waya ɗum no fewi taw noon ko anniversaire ngatamare wallata chaque année inchallah le 8 novembre min kewa ɗum toujours to sehilaɓe yimɓe tan ndemna tout le temps e caggal leydi ha e ɗo e partout ndemna tan tout le temps ene mbaɗa programme ganduɗa ma mbaɗa ɗum koye galle ena kadi yaaji tawno afana kadi yaaji gueɗe ɗum ne mbaɗa ɗum koye neɗɗo ma e boîte de nuit gonɗo wiye tenbi donc vraiment ko tenbi to woni tenbi noon Thiaroye Thiaroye woni quoi koye kadi ɗon kadi ene ɓatti fantuji no fewi sa ummima Yeumbeul ma sa ummima Guédiawaye donc koye ko milieu woni dal kadi koye juste tan e ɗo tali karo woni juste donc noon kiidi tan belɗo taw ngallama taw walla tan mbaɗɗo fayida sehilaɓe jindira taw kolli tan e guide tan pulago tan pesan vrai donc kadi min cuɓi kadi vraiment kadi wadde marraine amen kadi wono Oumou Dieng an mbiɗa goto fof aussi ma wi ɗon debbo donc Oumou Dieng kadi kañum woni marraine o donc min mbaɗi parrain kadi e marraine o ko Oumou Dieng tan woni marraine o donc sa haali gorko kadi aussi il faut kala debbo ɗum woni dal vraiment jaɓɓal ngal dal tigi rigui yeɓoɓe ayaw Pindi TV nane fawru dañi almet handi wurgo ma jabbo ko Oumou Dieng woni marraine groupe ngatamare wadde sikki ala salli ko ɗo woni no foti laaɓi mbaɗɗon anniversaire o bon presque ma on woni laaɓi jeegom ma on presque 6 fois mbaɗ ɗum 6 fois mbaɗ ɗum e waɗi noon kadi anniversaire goto mawɗo on ko francuji ngatamare taw groupe WhatsApp tan delliɗo woni groupe ngatamare o min kewa ɗum ko 10 mars on noon ko c'est international ɓe gummoɗo ko Nouadhibou ɓe gummo Gambie ɓe gummo France min kewa ɗum tout le temps donc on mbaɗa ɗum par 2 ans machallah oɗo kam presque ko chaque année mbaɗa ɗum quoi machallah Harouna Ñabbi Diop mon gadduɗo idée anniversaire o koye hollode mon ummi eyi andi groupe kanko dari gad jibinama safo on yiɗi yitade hoore mum sikki ala so kadi ɓe gonduɗaɓe safo jiiɗi yiide darde ma taw ko an tan hoore ma tan ƴeewa hono poɗɗa ene wodi donc no wayno ko minen e fonction ɗi foof par ce que fedde nde par ce que so mi jogui réunion ji minen mbaɗata ko staff o e tout ça minen wonani tamin pousi min tan min gondat tout le temps ɓen jogui bekuji ɗi ɗon idée ɗi way ko toon ummini machallah min dari minen foof min nandiri pour wadde anniversaire uji par ce que sa no moƴƴe nanen ga hay sa won ganduɗa hono a waɗanta hoore ma on ɓuuri hewɗa waɗante andete accinete sa ala jaggo no yahata tawi ɓe dari ha ɗum wawi wadde ko machallah duttoɗen pulago garten so yiiɗi bisimilla Ndeysaan
tigi rigi machallah weli weytini nde tawno holliri tigi ndeysan neɗɗo ndeke kalka wonani almudu mum a wonta ceerno mum sikki ala wadde wonɗo gatamare rewi ha yetti ɗo kon tan duttuɗen namnoɗen mbiyen hol objectif gatamare eyyi a jarama nanki foof yande foof eko waɗata ko e nder maccal mum ene yiiɗi yettoyade ene yiiɗi wadde atteindre objectif mum gatamare objectif mum ko yettinde leñol mum e leƴƴi dowluɗe donc hande o c'est bien vrai jettala kadi jetta babmal to kanko woni jall leñol kanko woni gardiɗo kanko wiyene kadi aussi kala gardiɗo ɗum so wiyama reno jalal donc yiɗɗi inde tan ko pulago musique mum hande culture mum ne yaaji wala toon Baba Mal en Abdou Ba en Ahmad non kadi waɗi coppiɗi ganduɗa ma coppiɗi kadi aussi ko garoji so gari ganduɗa ma wonko jogui kañumen kadi aussi ne jiiɗi kadi fay kadi kañum yettini ko men aussi leydi dowluɗi comme par exemple yaade ganduɗa ma dande festival andel han kadi nalanka ga hande ko industrie nalanka hande ko hunde mawde e nder leñol famɗani kadi aussi e nder leñol fulɓe quoi donc ko yimɓe belsin ɗum ne tawno ko hunde mawde par ce que hande wona haare wona haadara mais culture hande ko haale leƴƴi ha haali ɗo ko haale affaire pinal e jañankagal donc so tawi ganduɗa hoorema hande dañi hande pulaar hande yaaji c'est bien vrai ko jettala kadi tan bammal kono kadi aussi ne waɗi kadi yimɓe aroɓe ganduɗa hoorema ɓe aussi il faut ko jaggane ganduɗa ma nawde ko leƴƴi dowluɗi comme par exemple culture men dande festival uji partout taw ganduɗa ma marché taw ko musique pulaar e nanne e nder marché international ɗum woni fandare gatamade objectif numéro 1 kam ɗum woni fandare amen tigi rigi machallah famni nde tawno leñol wawa yaadi gaga taw culture mum yahani leñol wawa yaadi taw nalankoɓe mum jahani leñol wawa yaadi taw mogiyankoɓe mum jahani leñol wawa yaadi taw kala ko neɗɗo in dillan e in dille pulagu duy saka saabu ala ko woni bolle puyɗe kala ko jiiɗa tan in naf heddoto ko noon kala ko neɗɗo waɗe aduna wawa welde yimɓe fof min mbim ko Allah dañani ko nelaɗo Muhammad sallallahu taala wa sallam dañani en mbita Allah dañani par ce que Allah ala ko hoori kono ko Allah waɗnani hoore mum saabu Allah tagui yimɓe woni hen en jaamo goɗɗum goppi jomiraɗo subhanahu wa taala te so wela noon ɗum watta kono enen mbawta dañde ɗum wadde tigui rigui machallah kala dilli gonaɗi tan woni yimɓe gandanɗa hoorema ina jiɗɗum wadde toujours ko encouragé tan yimɓe mbaɗat nde tawno kala kaɗa dilla toujours ƴeew yiɗɓe ma ƴeewa kadi yiɗɓi e ko gonɗa koye dow mum machallah ina ɓeyduma courage kono noon ala no mbatten suwana bandude kom jiɗɗo ɓeydo sofde rewo e wodi ɓooy ndeysan ala yimɓe jogui kadi yiɗɓe ɗon rewo rewo to mais mi dañni mon gamowde bisimilla mi dañni mon gamowde bisimilla Amadou Diallo Amadou bisimilla makko Amadou Malick Amadou Malick Seydi Gaye ko Fouta fo
adi fof namdala me mon complicité gondo hakkun mono hono way mi hakkun mon complicité nen hen dum malandi ko be mbi fof ko boy fof gonga ne tawno ala yimbe so jidi tan yidde kadi ngoni seylabe donc kadi ngoni fasirabe donc kadi hunde fo woni gonga tan complicité on sa yita déjà no gonga woni wadde so hunde juuti gonga na tawa parce que harun de man par exemple que 92 ha jona wala joni oui donc ko yidde won don yidde tigi quoi donc potti kadi ala rejimi kadi aussi ngoni fasirabe kadi mi ngoni seylabe kadi comme ligoto fof ko ensemble fami jam no ngoni gotum minen fof mi mira jinnabe fof ngoni gotum donc non ay arame non sa so fabi fof ngoni gotum onon jangide meccal ngal wonde ala mi ummi do 91 92 jami dilam to Mauritanie ado e nakshot ngiro ha pay pam nadi tam don harun wonde ka won tout ko tiata modu mo to tiata won so la den tele jindi tale hen wono bir moni gorni we Moussa Ali Diop kay won hal inspecteur police no adi kam jindi be babu donc on wono sila ala gale no ngi boy pourtant mi am godon na kay mi da bela ci bele gale no mbade petit chono paro bado mi donc ngadi yimi na jabt ngadi non ha ngadi ko ci la ngadi dal mi wodo min jindi yiddi pour dire mbaddo ko goto min ni ko wono le 10 février 96 machallah mbadi hen to ne kew ginde no ha joni mela sefta hay sago des fois yimɓe ne jiya salli tan ene yaha kono wona salle haruna taw won golle musique ɗe waɗata banggue kon kedi wona haɗan tan salle harun ko groupe gatamare won heddiɓe caggal tigi machallah que anniversaire mon kedi holno ñalawmo arande tawno ko arat simta mais holko mbaɗɗon programme e ñalawmo ma waɗa cosanuji walla e ko wayno mbaɗi hen programme dal tawno ko yiɗɓe sehilaɓe kadi fof ndendi jiɓɓina programme o sa joni sa ƴeewi joni presque ma duuɓi jeegom hannde min mbaɗa ɗum programme o donc lawol min mbaɗa ɗum innové min mbaɗa ɗum ganda hoorema kadi min teddina ɗum debbo tawno hannde a wawa hannde yaade hannde aduna o tawa hannde debbo hannde kañum woni fof eɗen mbaɗa ɓe félicité par exemple rewɓe hannde kamin jogui aduna o donc ko debbo woni fof donc kadi min dokkitiɗuma kadi hodduma kadi ko rewɓe debbo juulta juma kono kañum jibin juulnowo juma juulno kañum woni fof donc noon ko chapeau kadi a kadi ko rewɓe hannde jogui fof donc on tottugal hannde rewɓe so ɓe ne waɗi noon worɓe invitaɓe kono rewɓe hannde min jiɗi ɗum fat teddugal waɗa cosaan e daro waɗa hay programme o e nden no wayata ni min jiiɗa wona mungol kewɗo wadde cosaan tan e ganni leele yiye toon pekan yiye toon famille fof ganduɗa mataw ko ganni balɗe fayi taw ko hiira han no feewi ɗon e 10 heures oto taw yimɓe caldi donc wonde fayi taw kadi ɓe jiidira kadi gandira hen cofdira hen ɗum woni faada surtout machallah ko ɓuurim hen welde cosaan en hollire toon e wadde ala no mbatten sowona duttuɗen wonno ɗo janɗen ɗo ina weeli duttuɗen rew
ndeki wona pulagu tan hay safrode nen jilli hen dum ko a suivre wonat waddi ala no batten sona mbayndire nden bandirabe kono hadi nden hol rendez-vous mo totton bandirabe inchallah Allah jarama ummu tawno la marraine des marraines donc min camini min jirmam mbiyata rendez-vous inchallah le 8 novembre so Allah jabi to e ten bi so Allah jabi hakkude mon e groupe ngatamare belat no fewi so Allah jabi walla rabba day kadi ciosan fof ko son so Allah jabi inchallah ñele hen on jarama ma wul ma wel ma yette ha on manke on fof cappa machallah